ko wayno cum ko wayno hare ko wayno reno ko wayno mayde ko wayno mana kuma us dendagal leñol gonɗon ɗe askitinto koye wonɓe ɗiɗo tak Boubou Siwa e Paadi Siwa ɓiɓɓe Ibrahima Wat joni noon heɓnoɓe wonde ceerno wonwonde heeɓi wonde ceerno wonwonde ceerno Yero Paade Siwa on woni premiére ceerno wonwonde ko kanko rokki leppi 34 o hokki ɗum jomumen o fiila ko hiiraade ujunere temedɗiɗi e capanɗe jeenayi e fergo annabi Isa ko ganndo neɗɗo ganduɗo manan mudaragal o wonno ha ko tuumaɗo waliyaga rigi hen ko Hamedou Yero Paade Siwa oɗo wuri duuɓi temedere e duuɓi 4 rigi hen ko Lamine Yero Paade Siwa woni tataɓo nayaɓo ko Hamedou Yero Paade jeyaɓo ko Yetum Bukari Yero Paade Siwa jeegomo ko Yero Hamedou Yero Paade Siwa jeeɗiɓo ko Yetum Bukari Yero Paade Siwa rigi hen ko Demba Yero Hamedou Yero Paade Siwa rigi hen ko Bogal Barka Siré Yero Hamedou Yero Paade Siwa koye caggal hirande ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi woni 1727 ko caggal mum woni nde ɓe pari ɓe ummi ɗo e wonwon e paygo mum ɗon noon ko kamɓe e nongoɓe e jajaɓe e jaawa e fof kamɓe fof jabdu ɓe ndeyi noon ɗo wiyete manan Jaara Ngel ɓe yiiɓi noon duuɓi ɗiɗi e paymol ɗeɗo fof haalaɓe jeetato haalaɓe e fof keddiɓe ɗo e wonwon sowona Bocar Barka nawɗo lefol ngol gumbo caggal toon lottimo ko Ibra Hammad Mamoudou Birane Ablaye Paade Siwa caggal toon lomtimo ko Demba Yero Hamedou Yero Paade Siwa caggal toon lomtimo ko Amadou Ibra Demba Yero Hamedou Yero Paade Siwa caggal toon lomtimo ko Birane Ibra Hammad Mamoudou Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomtimo ko Bocar Abdoul Birane Ibra Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomtimo ko Alhaji Mamadou Abdoul Salif Abdoul Ali Hammad Daramani Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomtimo ko bireɗo Birane Diaren ko bireɗo ko Birane Mamadou Amadou Birane Ibra Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomtimo ko Ibra Birane gandiraɗo Gourma Abdoul Birane Ibra Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomtimo ko bireɗo Amadou Gouro o wiɗe ko Ibra Mamoudou Paade Ali Siwa Hammad Daramani Seydi Salif Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomti ko Mamadou Racine Souleymani Amadou Kasum Ali Hammad Daramani Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomti ko Mamadou Hadiya Abdoul Birane Ibra Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomti ko Tamimou Racine Souleymani Amadou Kasum Ali Hammad Daramani Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomti ko Abdoul Almani ko wiɗe ko Abdoul Mamoudou Abdoul Almani Birane Ibra Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paade Siwa caggal toon lomti ko Abdoulaye Hadiya Mamadou Paade Siré Daramani Seydi Salif Abdoulaye Paade Siwa Diasa lofti hen ko Abdoulaye Amadou Abdoulaye Mamadou Siré Hammad Siré Ali Daramani Samba Boubou Siwa caggal toon lomti ko Ibrahima Mamoudou Barka Makka Hammad Barka Siré Yero Hamedou Yero Paade Siwa caggal toon lomti ko Mamadou Hammad Souleymani Abdoul Birane Ibra Hammad Mamoudou Paade Siwa caggal toon lomti ko Mamadou Alpha Siré Yero Siré Samba Paade Siré Ali Daramani Samba Boubou Siwa caggal toon lomti ko Mamadou Oumar Baydi Samba Siré Tafsirou Amadou Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paade Siwa Diasa hande noon woni nogas e jeenayi ko Demba Alassane Ali Samba Amadou Yetum Bukari Yero Paade Siwa Diasa ko oɗo